Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله: اعلموا أن الإسلام هو السنة، والسنة هي الإسلام، ولا يقوم أحدهما إلا بالآخر. Wallifiiɗo on, ɗon ko Imaamul Barbahaari, o maaki, yo Allah yurmin mo, yurmina karamokooɓe ɓen fow. O maaki, annde, ko homɓe o woni e ewnaade ɗo, homɓe woni e wiide yo anndu? Enen. Enen wonɓe e janngande mo ɓen e wonɓe mo heɗaade ɓen. O wi'i en anndu, annal islaama, wonde ko wi'etee lislaamu kon, huwa sunna, ko ɗum woni sunna. Lislaamu on fow ko sunna, wa sunnatu, ɗo no masira wa sunnata. Ha? Aray ko atf ka islaama. Ay anna sunnata. Wa sunnata hiya al islaamu. Sunna on ko on woni lislaamu. Maana ko lislaamu woni sunna, ko sunna woni lislaamu. O wi, "Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar." Goɗɗo e majji kanji ɗiɗi darataako kañum tun, sinaa hara no wondi e oya. Lislaam wonataa hara sunna alaa. Sunna wonataa lislaamu alaa. Kanji ɗiɗi humondiri. Asharhu, laɓɓingol ngol moƴƴi ko o faandi ɗo ko. Kanko sharih on, hafidahullah, o wi'i, qawluhu, konngol makko kanko wallifiiɗo ka wi'i, "I'lam, anndu." I'lamu, o itti waawul jamaa on, o addi fi'il on ka woni lasli ɗon, "I'lam, anndu." Haadihi kalimatun lil ihtimam. Kol konngol ɗo ko wowlirte ko fii pooɗugol e himme wonaaɗo yewteede on. Fii mo wonɗaa yewtude on, yo watta yila e yewtere maa nden, ɗa waawi wiide, "Hey, enen hiɗa anndi, enen hiɗa faami, he, wattanii yila." Ɗum ɗo ko konngol fii yo on tigi o artir haqqille makko ɗen fow e ko wonɗaa yewtude kon. Wa ma'na i'lam ay ta'allam, anndu. Wa kayfa ta'lamu anna al-islama huwa sunna? Ko honno anndirta wonde lislaam ko kañum woni sunna? Idha ta'allamta alimta dhalik. Si a janngi, a annday ɗum. Honno anndirta ko faala wiide ma ɗo wonde lislaam ko ɗum woni sunna, sunna on ko ɗum woni lislaam? Ko sa janngi. Sa janngi a faami, a annday ɗum ɗo. A taway hii ko goonga makko wonde lislaam on ko ɗum woni sunna. O wi fa i'lam, o wi kalimatun yu'ta biha lil ihtimami lima ba'daha. Filliti ɗum ɗo, o wi i'lam ko konngol ngol addeteengol fii himmirgol, anndingol himmugol ko woni e arde yeeso ngol konngol ɗum. Kama qala ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illa Allahu wastaghfir li dhanbik." Fa'lam, anndu, an yo Muhammad e mofte maa ɗen fow, annahu, ko haani faamude kon, la ilaha, reweteeɗo alaa e goonga. Tawa si rewaama nafay rewɗo on, si rewaaka lorray mo rewaali on, illa Allahu, si wonaa o Allaajo tun, kanko tun. Wastaghfir, insino, li dhanbika, wonde bakkatuuji maa ɗin, toro Allah yo Allah yaafanu ma bakkatuuji maa ɗin. Yaani ko faandaa ɗo, i'lam, anndu ma'na la ilaha illa Allah. Anndi ko honɗum la ilaha illa Allah firata. Wa amal bihi, on tuma ti gollitira ɗum ɗon, non sa anndi on maana ɗo. Nokku kadi o wi, i'lamu, annde dey, anna Allaha, wonde tabiti Allah, shadidul iqabi, ko sattuɗo lette. Wa anna Allaha, wonde tabiti Allah, ghafurun, ko yaafotoɗo, rahimun, ko yurmeteɗo. Fa ta'ti kalimatu i'lam, ngol konngol ɗo, konngol i'lamu hingol ara, aw i'lamu, ma ɗum annde, lil ihtimami lima ba'daha, sabu himmirgol ko woni yeeso konngol ngol kon. Qawluhu, konngol wallifiiɗo on ka o wi'i, al islamu huwa sunnatu, l'islamu ko kañum woni sunna, wa sunnatu hiya al islamu, sunna on kadi ko kañum woni l'islam, yani ko o faandi ɗo, al islamu, ko wiyete l'islamu kon, huwa tariqatu, ko ɗum woni laawol, allati ngol jaa biha rusulu, ngol nulaaɓe ɓen adduno, alayhimu salatu wassalam, yo julde e kisi e wona e hoore maɓɓe, fof maɓɓe. Wa kullu rusuli, nulaaɓe ɓen fof, jaa'u, ɓe addi bil islam, l'islam. Ko l'islam ɓe addi ɓe fof maɓɓe. Fa kullu nabiyyin, kala annabiijo, da'a, ko o noddi, ila Allah, ko faade e Allah. Wa jaa'a, o ari, o addi bi shari'atin, immorde e shari'a, ñaawirɗum, min indillahi, o itti ɗum ka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa dhalika, ɗum ɗo, huwa al islam, ko ɗum woni l'islam. Fal islamu, ko woni l'islamu on, ibadatullahi, ko rewgol Allah azza wa jalla, o teddi, o mawni, wahdahu, kanko tun. Fi kulli waqtin, e fewndo wo fewndo, rewira mo bima shara'ahu, ko o lawɗini kon, ko o waɗi laawol ka o rewirte ɗon. Wa qad shara'a Allahu, gonɗi Allah lawɗinani, lil anbiya'i, wonande annabaaɓe ɓen, shara'i'a, shariyaaji, laawi, ila ajalin, haa e laje, haa e dumunne, summa yansakhuha, refti o monta ɗin ɗon shariyaaji. Fa idha nusikhat, si tawi shari'a on montaama, kana al amalu bin nasikhi, haray gollitirgol ko monti kon, harana ko monta kon, huwa al islama, ko ɗum ɗon woni l'islamu. Ila an nusikhat, haa monta, tilka shara'i'u, ɗin shariyaaji fof ɗi montira bi shari'ati Muhammadin, shari'a Muhammadu on, sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu, Allah no wi'a, jalla wa ala, o teddi, o toowi, li kulli ajalin kitab. Kala lajal happu no waɗana deftere ko haa, ko honde ɗum ɗon, ngal lajal ɗo ngal hewtata. Bi maana, kala deftere no mari lajal nde, daatu mayre on lannata. Yamhu Allahu, Allah no monta ma yasha'u, ko o yiɗi montude. Wa yuthbitu, himo tabintinna ko o yiɗi kadi tabintinnude. Wa indahu, no ka makko ɗon, ummul kitaabi, yumma defte ɗen fof, lasli defte ɗen. Ɗum ɗo holli wonde Allah no montira shariyaaji goo, shariyaaji goo. Jooni noon, si tawii Allah addii shariya, o jonnii nulaaɗo, o gollitiri on shariya ɗon haa e dumunne, e lajal, tawi ko haa ɗon Allah yiɗunoo yo on shariya ɗon gollitire. O addii shariya goɗɗo goo keso, o jonni annabaajo goo, nelaaɗo goo, haray on shariya wonnooɗo law on ɗon montaama. Haray ko gollitirte hannde kadi ko shariya keso arɗo monti oya on. O wi'i himo monta ko o yiɗi montude kon, himo tabintinna ko o yiɗi tabintinde kon. Ɗum ɗo holli ko wiyetee ko nas sabitun wa mawjudun fi shara'i. Ko wiyetee montugol kon, imma montugol shariya goo no o wonirnoo non o fof makko, montira mo shariya goɗɗo goo. Ma e nder shariya on e hoore muɗum, hino ton goɗɗi goo no monta goɗɗi goo. Ka Lislaam no fottana wonde Alqur'aana on, hino aaya Alqur'aana no monta aaya Alqur'aana goo. Waɗi no woodi. Ɗum ɗo no tabiti. No tabiti kadi wonde sunna Nelaaɗo on, hadisaaji Nelaaɗo goo no monti hadisaaji goɗɗi goo. Wano o wiiri non, "Kuntu nahaytukum an iddikhari luhumil adahi, fakulu li ajli daffa, fakulu waddakhiru." O wi, "Hari mi haɗi on." Sa yi go o haɗno, o inni, "Tebbeeli layya ɗin marataake toon balɗe tati ɓaawo julde. Ko yo on tigi ƴetto o ñaama fof, ma o waɗa sadaka goɗɗum goo ɗo e balɗe tati, ɗon e gila julde en nani balɗe tati tawa lanni. Ko honno o waɗirnoo ɗum? Ko tawde hari kokke waɗi ka dowri, jamaawi ngin fof iwi ka fulawaaji, ari ka ca'e. Hari noon tebbel layya ɗin, ɓe yornay ɗi, ɓe mara, ɓe ñaama ɗum e nder lebbi. Nelaaɗo noon fii no ɓee hoɓɓe heɓira, o inni tebbel ɗi fof ko ñaame nder balɗe tati. Ɗam o mara de, toni to. Ɓay noon nden hitaande ɗon feƴƴi, arnooɓe ɓen hooti ka dowri, ka fulawaaji, o maaki, "Awa, hari mi haɗii on marugol teewu layya on toonin balɗe tati, ko mi haɗirnoo on ko sabu hoɓɓe arnooɓe hibbi e hoore men ɓen, jooni ñaamee maree, ndi jooni maaku makko on ɗo monti oya." Ɗum ɗo no fottana. E jumhur en no yaari wonde Alqur'aana on, aayeeje Alqur'aana ɗen no monta sunna. Ɓay ka tabutugol, pellet tabutugol ngol, Alqur'aana on no ɓuri sunna on, sina hara ko sunna mutawatira. Aaya Alqur'aan ko qat'iyyu thubuti, tabutugol aaya Alqur'aana on ko pellet, sikke alaa. Kono as-sunna al-ahadiyya, sunna mo tawata ko gooto filliimo maa ko ɗiɗo filliimo, tabutugol makko ngol ko tama'u no sembi, wonaa pellet. Jooni noon ko ɓuri doole kon no waawi montugol ko jaasi doole kon. Amma al-aks, taw si hara hadis Nelaaɗo no monta aaya Alqur'aan, ka jaɓegol no jaɓa, Imaamu Shaafi'i woni jaɓaade, kono jumhuur en no wi'i hii, no waawi wonde, puisque kadi ɗo kadi wahayu. Maakuuji Nelaaɗo ɗin ko wahayu. "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." O maaki nokku goo, "Utiitu al-Qur'aana wa mithluhu ma'ahu." Almuhim, ka raɓɓiɗi toon, ko ɓuri sellude kon ko wonde hii, sunna Nelaaɗo on kadi no monta aaya Alqur'aan. Yarli waɗi, ɗum ɗon ko haala wokka goo. Kono no dagii aqlan ka ɗum waɗa. Jooni noon o wi'i, "Fal islaamu", ko wiyetee lislaamu kon, "huwa ma jaa'at bihi rusulu", ko ko nulaaɓe ɓen addunoo kon, "min ad-da'wati", immorde e noddugol faade e Allah, "wal amali", e gollitirgol, "fi kulli waqtin", e waqtu be, "bi hasabihi", fodde on waqtu ɗon, "ila an jaa'at", haa aroy non, "bi'satu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam", nuleede Muhammadu. "Fa saara al-islaamu", lislaamu on woni, "huwa", ɗum ɗon, "ma jaa'a bihi", ko ko Nelaaɗo addi kon, "duuna gayrihi", gaayi goɗɗum goo ko wonaa mo. Hannde kadi sariyaaji luttuɗi ɗin fof, Tawrata en, Linjiila en, Zabuura en, e ko wayi ɗum ɗon fof, jooni ɗum ɗon wontaa hannde kadi sariya. Tawa no woodi ko tawata sariyaaji ɗin fof no kasi. Aray o sariya ɗo, on ɗon sariya yamiray ɗum, heertuɗo mo on kadi yamiray ɗum, montuɗo mo on, montuɗo on ɗon kadi on yamiray ɗum, ɗi fof majji. Wootiningol Allah ngol, wonde Allah ko gooto, kanko tun rewetee. Ɗum ɗon sariyaaji ɗin fof no tabintini ɗum. Wonde nulaaɓe ɓen fof ko Allah nuli ɓe no waɗɗii gomɗingol ɓe fof, sariyaaji ɗin fof no addi ɗum. Wonde immitagol no woodi ɓaawo maayeede, sariyaaji ɗin fof no addi ɗum. Yoɓegol golle bonɗe e moƴƴe ka hasiboore, sariyaaji ɗin fof no addi ɗum. Woodegol yiite e aljanna, sariyaaji ɗin fof no addi ɗum. Ko honto sariyaaji ɗin luutondirta wonde? Ko noone façon dewe ɗen, wano julde ɗen, sariyaaji ɗin no addi, ɗi fof ɗi addi fii julde, kono no ɓeeɗa juulirta non, no ɓeeɗa juulde non, hara no serta. Hoorugol ngol kadi ko wano non. E ittugol zakka e piiji goɗɗi goo. Hara no woodi goɗɗum goo no woni e o sariya ɗa, goɗɗum alaa e oɗa. Maa hara fof no e oɗa, no e oɗa, kono noone on no serti. Kono no woodi ka wiyetee sawaabit tabutuɗi ɗin, ɗin ɗon sariyaaji ɗin fof no tabintini ɗum ɗon. O wi'i, "Faman baqiya ala al adyani sabiqati", mo lutti e diinaaji attinooɗi ɗin, "wa lam yu'min bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam", tawa o gomɗinaali Nulaaɗo Muhammad, "falaysa bi muslimin", haray oɗo na julɗo. Fii kala o gomɗinino ɓeya nulaaɓe, o gollitiri ɗin sariyaaji maɓɓe, kono ɓay sariya Nelaaɗo montuɗo ɗin sariyaaji ɗon, o gollitiraali on no sariya, o jaɓaali Nulaaɗo, mo yeddii Nulaaɗo gooto, haray o fennii ɓe fow. Haythu lam yanqad lillahi, nokku ka tawata oo ɗoo mo gomɗinaali Nulaaɗo e sariya makko on, o wonaa julɗo sabu o ɗowraali Allah. Lam yanqad, inqaada, ko ɗowragol, ko ɗoftagol, ko lappugol daande. Aslan qaada ko ɗowgol, haɓɓugol goɗɗum ka e daande goɗɗum, pooɗa naɓa, hara sattinaali. Inqiyaad non ko jaɓugol ɗoftagol, jaɓugol ɗowegol, jaɓugol yamiroore. O jaɓanaali Allah azza wa jalla, wa lam yuti hadha ar-rasula, o ɗoftaaki o Nelaaɗo ɗo, sallallahu alayhi wa sallam. Li anna ma kana alayhi, sabu oo ɗoo ko o wonno e mun kon e diinaaji attinooɗi, qad intaha, gonɗum ɗum ɗon hattii lanni, timmi, wa nusikha, montaama. Wal baqa'u, heddagol, alal mansukhi, e ko montaa kon, laysa diinan, ɗum wonaa haray diina, lillahi, wonde Allah azza wa jalla. Wa innamal amalu, anndu golle ɗen ko woni wo, ko gollititte bin nasikh, ko ko monti kon, wonaa ko montaa kon. Huwa diinu, ko ɗum ɗon woni diina kan. Amma si on tigi wi'i menen ko men wonno e mun ko men accitata fii huunde heyre nden. E Allah non yamirii mo yo accitu ɗum ɗaa hannde kadi yo nanngu kesun ɗum. Haray o ɗoftaaki Allah. O ɗoftaaki o Nulaaɗo ɗo, keso, Nulaaɗo keso on. Ko haani ko yo waylito kisan, ɓay tun Nulaaɗo keso arii. Oya Nulaaɗo kiɗɗo, sariya makko kiɗɗo on, on ɗon jooni ɗi montaama. Ko montaa kon gollirtaake, ko ko monti kon gollirtee. Ko ɗum ɗon woni kesun ɗum. Si article ji lanɗo woni ɗiɗi, o waɗino article goɗɗo goo, décret neeɓuɗo. O wattoyi décret goɗɗo goo montuɗo on ɗon. Sa wi a gollitira on décret kiɗɗo, acca décret keso on, ɓe innay a feeti. E, a annda lanɗo ngaddu décret goɗɗo goo wi ɗum ɗo jooni na non, jooni ko ɗum ɗo. Daa'iman ko sakkiti kon, ko ɗum ɗon waawi. Qawluhu, konngol makko, wa sunnatu hiya al islamu, sunna on ko ɗum woni l'islam. O wi la farqa baynahuma, alaa ko senndi hakkunde majji kanji ɗi seeda. Al islam e sunna ko ɗi gootum. Ida fassarna sunnata, si tawi en firiri sunna on bi tariqati laawol. So en wi ko wiyetee sunna ko laawol no Allah rewirtee non, haray ɗum ɗon e lislaamu ko gootum. Fala farqa baynaha wa bayna al-islam, haray alaa ko senndi hakkunde sunna on e hakkunde lislaamu on. Qawluhu, konngol makko ka o wi'i, wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhari, goɗɗo e majji kanji ɗiɗi darataako sinaa haray oya ɗimmo no dari, lislaamu on e sunna on. O wi'i, la yaqumu al-islamu illa bis sunnati, lislaamu darataako sinaa hara ko sunna. Wala taqumu sunnatu illa bil islam, sunna kadi darataako ñiiɓa tabita si wonaa lislaam. Falladi yadda'i al-islama, on mo nodditoo lislaam wonde ko o julɗo, o naati ka lislaam, wala ya'malu bis sunnati, tawa o gollitirtaa sunna on, ay tariqati rasuli sallallahu alayhi wa sallama, laawol Nelaaɗo ngol, oɗo laysa bi muslimin, oɗo naa julɗo. Mo wi'i min, mi naati lislaam, miɗo gomɗini lislaam, kono non laawol ngol Nelaaɗo rewirnoo Allah ngol, min naa ngol mi rewirta Allah. Oɗo naa julɗo. Walladi ya'lamu sunnata, oɗo kadi annduɗo sunna on. Kono wala yuslimu lillahi, tawa o jebbilantaako Allah. Laysa bi muslim, oɗo kadi naa julɗo. Himo anndi no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rewirno Allah non fow. Dewe Nelaaɗo ɗen fof. No o juulirno, no o hoolirno, no o hajjirno, no o zakkirno, no o janngirano Qur'an, no o waɗirano dewe ɗen fof e piɓle ɗen fof himo anndi. Kono o wi'aali, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Fii o anndi sunna on, ɓay tun o naataali lislaam on, oɗo na kadi naa julɗo. Oɗo kadi wonaa julɗo. Wa in arafa sunnata, hay si o anndi sunna on, hay si o anndi sunna on, si tawi tun o naataali ka lislaam, Haray nafa alaa ko o addi sunna ko. Fala budda min al jam'i baynahuma, feere alaa hawtugol hakkunde majji kanji ɗiɗi. Lislaamu on naata ka lislaamu haa gayna, on tumaati noon tefa ko laawol honngol Nelaaɗo rewirno Allah. Jokkaa ngol ɗo. Waɗa ko wannoo kon, acca ko accunoo kon, ko haɗi kon fof. Ɗo haray a woni julɗo. Qala al muallifu rahimahullah, karamokoojo on fayin o maaki, fa min as-sunnati luzumul jama'ati, no jeyaa e sunna ñiiɓudugol e jamaa dental julɓe ɓen. Faman raghiba ghayra al jama'ati, mo yiɗi rerɗi wonugol hara naa e jamaa julɓe ngo wondi, wa faragaha, o serti e jamaa julɓe ɓen, faqad khala'a ribqatal islami, haray o ɓoori ɓoggol lislaamu ngol min unuqihi, ka daande makko. Wa kana dallan mudillan, o woni majjuɗo majjinoowo. Sharh, laɓɓingol ngol no laaɓira pos. Qawluhu, konngol wallifiiɗo on ka o wi'i, fa min as-sunnati luzumul jama'ati, no jeyaa e sunna on ñiiɓondirgol e jamaa on, humondirgol, lazima, ko haɓɓondirgol, ko jogondirgol. No jeyaa e sunna, bi maana e laawol ngol Nelaaɗo wonnoo e mun ngol, hiɓɓondirgol, haɓɓondira e jamaa julɓe ɓen. Ma dama al amru kadhalika, ɓay tun fiyaake on ko ni wayi. Wa anna al islama huwa sunnatu, wonde lislaam on ko ɗum woni sunna, wa sunnatu hiya al islamu, sunna on ko ɗum woni lislaamu on, fa sunnatu anwa'un, wo sunna non ko nooneeji. Fa min as sunnati, no jeyaa e ɗin nooneeji sunna, luzumul jama'ati, humondirgol e jamaa on, ñiiɓudugol e jamaa on. Ay, luzumu jama'atil muslimina, ñiiɓudugol e jamaa julɓe ɓen. Wal muradu bil jama'ati huna, ko faandaa kon e jamaa, dental ɗo, jama'atul muslimina, ko dental julɓe ɓen, alladina ɓen, alal haqqi, wonɓe hoore goonga ɓen. Jamaa julɓe jogitiiɓe goonga ɓen. Amma al jama'atu, amma dente dente, allati ɗen laysat, ɗe laataaki, ɗe wonaali alal haqqi e hoore goonga, fa haadihi, ɗen ɗon dente, la tusamma al jama'ata, ɗe wi'ataake dental ngal, al haqiqiyata, goongayankowal ngal. Kullu jama'atin, kala wo jama, dental, ijtama'at, ɓe mooɓondiri, ala dalalatin, e hoore majjere, aw ala manhajin, ma e hoore laawol, mukhalifin, lunndingol, lil islami, won lislaamu on, aw ala tariqatin, ma hara ko e laawol, mukhalifatin, lunndingol, lil islam, fala tusamma, on jamaa ɗon wi'ataake al jama'ata, jamaa dental, al haqiqiyata, goongayankowal, tigi tigiwal ngal, al matlubata, ɗaɓɓaangal ngal, al mamduhata, mantaangal fii mun ngal. Hay si ɓe ɗuuɗi, si jamaa mooɓondiri, ɓe haldii yo ɓe wonu e huunde wootere, immode jooɗode, kono tawa wonaa e hoore goonga ɓe woni, wonaa e hoore diina selluka ɓe woni. Ko kamɓe tun créani hoore maɓɓe, moƴƴinani hoore maɓɓe ko ɓe mooɓondira e hoore muɗum, tawa wonaa e hoore diina goonga. Ka lasli ko ɓe jamaa, kono ɓe wi'ata wonaa jamaa ɗaɓɓaaɗo on. Wonaa on ɗon jamaa inna ko bee neɗɗo on humondira e on ɗon jamaa, tawta on ɗon jamaa, wattitoo e on ɗon jamaa. O wi, "Fal jama'atu al muradatu huna", jamaa muuyaaɗo ɗo on, "hum ahlul haqqi", ko ɓen woni yimɓe goonga, yimɓe goonga ɓen. "Wa laysa min lazimi dhalika an yakunu kathirin." Wonaali non no waɗɗii e ɗum ɗon nde tawata ɓen hino ɗuuɗi. Na obligatoire. Ko yo won tun ko jamaa wonɓe e hoore goonga. Ko goonga ɓe mahi jamaa maɓɓe on e hoore muɗum, ko goonga kamɓe woni e jokkude, ko ɗum ɓe ɗaɓɓitata, ko ɗum ɓe gollitirta. La obligatoire tawa ɓe ɗuuɗi. Bal law kana wahidan ala alhaqqi fa innahu yusamma jama'atan. Accu wurin hay si ko gooto, si tawi ko e hoore goonga o woni, oɗo ko wiyetee ko jamaa. Fal jama'atu, jamaa on, hiya man kana ala alhaqqi, ɗum woni jamaa ko on wonɗo e hoore goonga. Qalla ahluhu, yimɓe on jamaa ɗon ma yimɓe on goonga ɗon fanɗiba, aw kasuru, ma ɓe ɗuuɗiba. Yimɓe wonɓe e hoore goonga, on goonga ɗon, ɓen yimɓe wonɓe ɗon, ɓe ɗuuɗi wo, ɓe fanɗi wo, ko ɓe wiyete jama. Fa talzamu man kana alal haqqi, no waɗɗi on wonɗo e hoore goonga. Wala tukhalifu aljama'ata allati ala alhaqqi, bal takunu ma'ahum. Fa talzam, ay, fa talzam an man kana alhaqqi, an humondir, jogondir, waɗɗondir e on wonɗo e hoore goonga. Wala tukhalifu aljama'ata allati ala alhaq, wota lundo dey an julɗo jama wonɓe hoore goonga ɓe. Bal takunu ma'ahum, accu kan a wonda e maɓɓe, ala alhaqqi, e hoore goonga on. Faman faraqa aljama'ata, mo serti e jama on, lundike jama on, beroyke to kañum tun feere. Fa sayati bayanuhu, ɓangingol on ɗon ñaawore makko nden aroya jooni yeeso. Wa luzumul jama'ati, ñiiɓudugol e jama on, ya'ani ko faanda ɗon, adamal khuruji, ko angal yaltugol anha e jama on, wal ikhtilafi alayha, e luutondirgol e on jama. Ko ɗum wiyete waɗɗondirgol e jama on, maana jogondirgol e jama on, humondirgol e jama on, ko tawon tigi yaltu e jama on, wo tawon tigi lundo jama on, yaha kañum tun feere. Jama on huccira ɗo, kanko inna dana to min ko ga mi huccirta min tun. Qawluhu, konngol makko, faman raghiba ghayra aljama'ati, mo rerɗi e ko wona jama, wa faragaha, o serti e jama on, faqad khala, haray o ɓoori, ribgatal islami min unuqihi, ɓoggol islam ka daande makko. Hadha nassu hadithin, ɗum ɗo ko ƴiyal hadith Nelaaɗo maaku, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o rewtini haala makko kan ɗo e muɗum. Ko batte maaku Nelaaɗo o watti. Tawde Nelaaɗo sallallahu alaihi wa alihi wasallam o maakino, man faraqa aljama'ata, mo serti e jama on, qida shibrin, embere cuɓal, faqad khala, haray o ɓoori, ribgatal islami, finde l'islamu nden, ma daanere l'islamu nden, min unuqihi, e daande makko. O itti daanere l'islamu e daande makko. Daanere e daande. O serti koy. On anndi daanere ka? Hein? Daanere. Honto fulɓe wuro ɓen? Ɓoggol hara no mari daanere, no mari kinol, no mari finde. Awnde ɓoggol ngol naatete ka kinol, yaha haa hewtoya ka finde, ɗo wona, ɗum ɗo wiyetee daandeere. Ɗum kurum won ɗo woni daandeere. On tigi reppa e ɗo, finde ne ko alaa ko fii wota yahoy haa ɗeɗɗo. Si ari haa ka finde ɗo, eɓɓete beru daande ko wona e ɓorneede kon. Waɗee finde ɗon, hara aray haa ɗon tun, jaggoo ɗon. Heyno, so, waawataa sortude hoore mum nden hannde kadi, lanni reppaade. Ko ɗum woni ribqa. O wi, "Fa haada wa'idun shadidun," ɗum ɗo ko kambaañ tiiɗuɗo. "Fa in kanatil mufaraqatu fil aqidati," si tawi woni sertugol ngol ko ka finde, "bi haythu ya'budu ghayra Allahi," nokku ka tawata on tigi no rewa ko wona Allah, "fa haada kufrun," haray on yaltuɗo ɗum ɗo e o jama, haray o woni kefeero. O acci jama julɓe ɓe, wonɓe e hoore goonga ɓe. O sortike maɓɓe, o yehi, o ɗaɓɓi finde wonde goo nde o fiɓa. Nokku ka tawata den finde makko ɗon ko goɗɗum ngo ko wona Allah woni rewde. Haray o ɗo yaltugol makko e jama on fiɓoya nden finde nde jama on fiɓaande, ɗum ɗo woni keferaagal. "Wa in kanatil mufaraqatu duna dhalika fa hiya dalalun." Si tawi sertugol on tigi e jama on, jama wonɗo e hoore goonga on, hewtaali fiɓoygol finde keferaagal, haray ɗo sertugol mo e jama on wonanii mo majjere. O majji laawol ngol. Ɗum maana ko si o ƴetti bid'aaji ɗi yaltinta e lislaamu ɗum. "Fa mufaraqatul jama'ati," sertugol e jama on, "la khayra fiha," moƴƴere alaa e sertugol e jama on dey. Wa fil hadith, ari e maaku Nelaaɗo ka o maaki, "Alaykum bil jama'ati," mi yamiri on wondugol e jama. "Fa inna yada Allahi ala al jama'ati," tabiti wonde junngo Allah ngon no wondi e jama on, no e hoore jama on. Cembe Allah ɗen ko o sembinirta kon, e ko o wallirta haa walloo kon, e ko o foolinirta kon, yurmeende makko nden, ɗum ɗoo fof no wondi e jamaa on. Ɗum noon, ka yurmeende Allah nden woni ɗon, ka polgal makko ngal woni ɗon, ka ballal makko ngal woni ɗon, ka semmbingol makko ngol woni ɗon, ta eto sortuɗaa ɗon. Ta eto sortuɗaa ɗon de. ولما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم حذيفة بن اليمان، saanga Nelaaɗo humputuno oo ɗoo sahaabaajo wi'eteeɗo Hudayfata ibn al-Yaman, بما يحصل، ko waɗoyta kon, ko heɓoytoo kon, من الفتن، immorde e fitinaaji, والتفرق، e sertoygol, waɗa pecce pecce, waɗa feddeeji feddeeji, waɗa laawi laawi. قال له حذيفة، Hudayfa wi'i mo, kanko Nelaaɗo: ما تأمرني، ko honno yamirtaa mi? إن أدركني ذلك، si ɗum hewtoyii lan, maanaa si mi wuuri haa ɗum tawii lan. Nelaaɗo humpiti Hudayfa wonde aroyay zamanu goo, fitinaaji waɗay. Yimɓe ɓen sertay, waɗa feddeeji feddeeji, waɗa laawi laawi. Tawa fedde bee no haɓa ndeya, fedde bee no yenna ndeya, wona wartindiro, wona huɗindiro, wona ngayngu e konnaaku hakkunde feddeeji ɗin. Nelaaɗo maaki ɗum waɗoyay. Hudayfa inni: Enee Nelaaɗo, si Allah ɓondi balɗe an ɗen haa ɗum tawii lan, honɗum yamirɗaa mi yo mi waɗoy on tumaati? قال، Nelaaɗo maakani mo: أن تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. Ko yaa ñiiɓudu humondiraa e jamaa julɓe ɓen e ardiiɗo julɓe ɓen on, wonaa e ley konngol makko. Ɗon anndi ko yimɓe seeɗaaɓe weli henndaade waɗa no on tigi faaliraano, maa gooto. Daayiman ka jamaawi ngin sukki ɗon, so a sorii ɗon, nde huunde no hewtoyee, haray neeɓi. Ko ɗum waɗi, si ɗii fitinaaji arii, yahugol kañum tun feere, fonta deftun kañum tun jannga nusuusji ɗin, yondina faamu mum ko faami ɗon kon, no waawi ka on tigi woopoyi ko yo faljo few. O firirata naa non firirtee. O maha e firo ko o firi ɗon kon, o ƴetta acte e on ɗon firo, o yaltoya ka boni. Ɓe wi'a, "Ko ɗum defu maa ɗum?" "Ko hadis kaarijo mi janngi." A annda hadis kaarijo goo no ari monti on ɗon, maa hadis kaarijo goo no jogii doole ɓuri on ɗon, ko on ɗon tindinta ko tinda ko ɗo naa gootum. A annda imaamuɓe kaariɓe, imaamuɓe kaariɓe, kamɓe naa non ɓe faamiri o hadis ɗo no faamirɗaa non. Tawa on tigi o lannino yooloyaaɓe. Ɗii jamaaji ɗi yi'oton ko ɓuri ɗuuɗude kon e jamaaji serindiiɗi, ƴetti miijooji heeforɗingol e warugol e taƴaale. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, so ndaari on taway hooreeɓe maɓɓe ɓen ko jannganɓe hoore mum tun fayda. Ɓen ɓuri ɗuuɗude. No waawi hara woɓɓe goo, ɓe janngi e juuɗe karamokooɓe goo, ɓe yiltoyo non kamɓe kadi ɓe inna ɓe hewtii darajatu ijtihaad, jooni ɓe ɗaɓɓana e hoore maɓɓe no ɓe faamira, no ɓe firira piiji ɗin, ɓe yooloyo few. Laawol kisal ko laawol peewal. Nelaaɗo maakani ɗo Huzayfa, ko yaa ñiiɓidoy e jamaa julɓe ɓen, ñiiɓidaa e almaami julɓe ɓen, wona ley koyɗe almaami on. Wona hankadi no woodi ardiiɗo ma, no woodi yamiroowo ma, no woodi haɗoowo ma. Neɗɗo wongol kumfen hoore mum, inna min ko mi faalaa mi waɗata. Min mi lanndataako hay gooto. Hakkitande alaa ko yimɓe wowlata. Ko heewi ko wonti yanoya e faljiri. O waɗay actionji, tawa ɗin actionji, ɗi lorray mo kanko, ɗi lorra kadi julɓe ɓen. فالجماعة لا تكون إلا بأمرين. Jooni non innama yon tigi ñiiɓude e jama julɓe ɓen, e almaami julɓe ɓen. O wii ɗo kanko sharhuɗo on, wo jama non wonata si wonaa hara piiji ɗiɗi timmi. الأمر الأول أن يكون منهجها الكتاب والسنة. Ko nde wonata tawa hara laawol o jamaa ɗo, ka ɓe aggi Raayije maɓɓe ɗen ɗon, sharia maɓɓe mo ɓe gollitirta on, yo taw hara ko deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. O wi, "Laysa manhajuha," hara wonaali, laataaki laawol on jamaa ɗon, madhaba fulani, ko laawol kaariijo, wala qawla fulani, wonaa konngol kaariijo. Balil kitaabu wa sunnatu, accu kan laawol maɓɓe ngol ko deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on, ka ɗum ɗum rewni ɓe wo ko ɗon ɓe rewata. Ɗo woni huunde aranere nden, si jamaa wonay hara ko jamaa julɓe. Al amru thani an yakuna laha imamun muslimun yaquduha. Ko nde laatantoo on jamaa ɗon ardiiɗo julɗo mo no ɗowa jamaa on. Hara mari imam, ardiiɗo, ɗowoowo, fewjoowo. Wa tarji'u ilayhi, tawa jamaa on ko e on ɗon yiltitotoo, ɗaɓɓa feere, ɗaɓɓa yamiroore. La yumkinu an tajtami'a jama'atun biduni imamin. Newaaki few nde mooɓondirta jamaa hara ardiiɗo alaa, almaami alaa. La budda min imamin yakunu marji'an laha. Feere alaa ɓe tawa almaami no woodi, hara ko on ɗon woni référence, woni yiltitorde jamaa on. Wa lihada qala li Hudhayfata, ko sabu ɗum Nelaaɗo maakani Hudhayfa, "Talzamu jama'atal muslimina wa imamahum." Ñiiɓida, wonda e jamaa julɓe ɓen e almaami julɓe ɓen. Qala, o wi, "Fa in lam yakun lahum jama'atun wala imamun." Hudhayfa wi, "Enen Nelaaɗo, si tawi noon ɗi fitnaaji aroyi, tawa julɓe on tumaade ɓe mara jamaa, ɓe mara almaami, ma hino jamaa no woodi kono almaami alaa, ko honno mi watta ɗon kadi?" Qala, Nelaaɗo maakani mo, "Ta'tazilu tilkal firaqa." Woɗɗitoɗaa ɗin ɗon feddeji fof. I'tizal ko beragol. Woni ko te beragol, luncitagol. Ɗum woɗɗitagol, kono ko yahugol wona kañum tun feere. Serindo. I'tizal. Serindagol. Ko ɗo Mu'tazila en itta. Woɗɗitoɗaa ɗin ɗon feddeji fof, tukulooɓe wiyata folloɗaa, folloɗaa ɗi. Yani accitaa ɗo yaha an tun wona feere. Amarahu, Nelaaɗo yamiri Hudhayfata an ya'tazila tilkal firaqa, nde o woɗɗitoto ɗin ɗon feddeji fof, o tertoo ɗi, fala yakunu, wota o wonu, illa ma'a jama'atil muslimina, si wonaa wonde e jamaa julɓe ɓen. Wala yakunu, wota o wonu, ma'a jama'atin, wondude e jamaaji, ghayri jama'atil muslimina, hara naa jamaaji julɓe ɓen. Bal accu yabqa, o heddoto wahdahu, kanko tun, alal haqqi, e hoore goonga kan. Ila an ya'tiya Allah, ila an ya'tiyahu al-mawtu, haa mayde nden ara e makko. Wa huwa ala dhalika, tawa himo e hoore ɗum ɗon, himo e ɗum ɗon. Nelaaɗo ko ni yamiri Hudayfa. Si tawi fitinaaji ɗin ari, tawi jamaa julɓe jogiiɗo almaami, jogiiɓe almaami, wonɓe e hoore goonga, alaa ka dogee soroyee. Woni tun feddeeji, feddeeji, pattaali, pattaali. Ɓe fow ɓe jokkaa deftere Allah e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko noon tigi watta, yo on tigi heddo kañum tun feere. Taw to ɓeeɗa, taw to ɓeeɗa. Ɓay ɓe o tawta ɗon woo, kala jamaa mo tawata na e hoore deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo woni e yaade, sa tawti ɓen noon a yooloto woni. Ɗum noon heddo an tun haa mayde nden tawe ɗon. Fa hada fihi annahu la yakunu al-insanu ma'a al-jama'ati al-mukhalifati li manhaji al-haq. Ɗum ɗo e o hadis ɗo no e nder makko ko faameten wonde neɗɗo on wonata wondude e jamaaji lunndiiɗi laawol goonga. Wala yakununa jama'atan illa bi shartayni, ɓe wonata kadi jamaa sina hara ko shartiji ɗi jamaa ɗaɓɓaaɗo on. Taban jamaa majaz no woodi. Mooɓondirɓe woni, waɗi association, ma waɗi fondation, ma waɗi haldi fottiri. Hay sina deftere Allah ɗum, ka majazan ko jamaa. Kono hal hiya al jamaa al matluba? La. O wi wonta jamaa ɗaɓɓa ɓen sona shartiji ɗiɗi, an yakuna manhajuhumul kitaba wa sunna, ko nde wonata hara laawol maɓɓe ngol ko deftere Allah e sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa manhaja salafi salih, e laawol ngal laawol ngol moƴƴuɓe attinooɓe rewno e mum ngol. Wa an yakuna lahum imamu, e nde tawata no woodani ɓe almaami ardiiɗo muslimun julɗo, yaquduhum, mo no ɗowa ɓe. Wa yarji'una ilayhi, hara ɓe yiltoto e makko, ɓe refero e makko. Fala diina illa bi jama'atin, diina selluka heɓataako sina wondude e jama. Wala jama'ata illa bi imamin, jama kadi heɓataako kelɗo ɗaɓɓaaɗo si wona hara no ɓe mari ardiiɗo. Wala imama illa bi sam'in wa ta'a, almaami kadi ala, ardiiɗo ala e haqiiqa sina hara o nanante o ɗofte. Hada ɗum ɗo manhajul muslimina, ko ɗum woni laawol julɓe ɓe. Wa hada huwa sunnatu, ko ɗum ɗo woni sunna allati, on sunna yashrahuha, mono sharhina ɗum, feññina ɗum ɗo, o ɗo wallifiiɗo, rahimahullahu, yo Allah yurme mo. Wa fi hada, no e ɗum ɗo kadi, nahyun haɗugol, ani shuduudi, ga e selugol, fil ara'i, ka pehe, wal mukhalafati, e lundalle. Wa anna al insana, wonde neɗɗo on, yalzamu al jama'ata, o humodiray e jama on, ma damu fodde hiɓe woni, e laysu ala dalalatin, hara na e hoore majjere ɓe woni. Fodde hiɓe duumi, hara ko e hoore goonga, wona e majjere ɓe woni. Si ɓe woni noon e majjere, hay si ko goonga ɓe wonno e muɗum, si on tigi wondi e maɓɓe ɗon haa ɓe seloyi, ɓe jokki laawol majjere, on tigi sortordoyi, so heɓoyi jama woɓɓe goo wonɓe hoore goonga, o yaha o soroya e ley ɓen ɗon. Si heɓoyaaki hay noon, yo waɗu ko Nelaaɗo maaka ni Hudayfa kon, yo wonu kanko tun feere. Qawluhu, konngol makko, khala'a ribqata al-islami, on oqi, kana min aadati al-arabi, woni no e aada, e no e mbowka, e tawi Arabe ɓen, annahum, no kamɓe, yada'una, hiɓe wallina, wallinana, lil aghnami, wonande dammi ɗin, ribatan, ɓoggol haɓɓirgol, fi riqabiha, ka daaɗe dammi ɗin. Hatta la tafarraga, haa hara ɗi sertaani, wa tadi'a, ɗi yeebo, wa ya'kulaha dhi'bu, ndonnu ndun ñaama ɗi. Wa hadhihi al-arbitatu, ɗii ɗoo ɓoggi ɓoggi, takunu muttasilatan, ɗi wonay hara ɗi jogondiri. Hiɗi jokkondiri bi hablin wahidin, ɓoggol gootol, yajma'uha, tawa ngol ɓoggol ɗon no mooɓindiri ɗi fof. Min ajli al-muhafadati alayha, fii reenugol ɗi, hara ɗi majjaali, ɗi yeebaaki, ɗi ñaamaaki. Hari law non no ɓe aynirayno, ɓe waɗa jooni ɓoggol juutungol. Daabumol bee ɓe haɓɓana ɗum ɓoggol, ɓe huma e daande muɗum, ɓe adda ɓe huma e ngol ɓoggol ɗon. Ngiiɗa kadi ɓe huma ngi, ɓe adda ɓe huma e ka ɓoggol. Ngiiɗa kadi ɓe huma, ɓe adda ɓe huma e ɓoggol ngol. Jooni ɓoggol ngol, kanko ayno o mo jogii ɓoggol ngol ɗo. Ɓoggol ngol ɓokkoy buy, e dammol bee ɓokku mum no ari humii ɗon. No wayi wano tiggal ni. Jooni, ɓoggol bee, e dammol bee no jogii liberté, hurriya yahugol, e jinda ñaama. Kono waawata yaltoyde, puisque no humondiri e ɓoggol mum ngol no humondiri e ɓoggol njanol ngol. Ɗum ɗo nannditi, Nelaaɗo nanndintinni jamaa julɓe ɓen e almaami maɓɓe on, wasifa ɗum ɗo. Gooto kala élément jo e nder jamaa on no humii e almaami on. Ko ɗon ƴetta yamiroore. Awa ardi men ɓen ko ɗum ɗo ɓe wi'i. Ko ɗum watten. Ɓee to kadi no habbi yamiroore. Ha yamiroore ari dey wonde ardiiɓe en ɓen wi'i en waɗu huunde kaari. Awa ko ɗum wonɗen e waɗde nani. Oɗo jamaa weli gérude, weli jogaade. Goɗɗo waawataa sortude ɓe hannde kadi, ɓe ke kala ka memminoyaa hewta jooni hooreejo. Si anndaama, a woɓɓe yani e ɓee to, hooreejo ni awa, onon wontirɓe ɗaa ɓen yahay wallon ɓee ɗaa. Fow no ƴetti, no refeeri nokku ngootu. Kono si mo bee no, jamaa hum bee no feere, menen ɗo, menen hakkitana ma, menen ko ɗo, menen ko oɗo, men ɗumani. Mano kadi ko oɗo. Ɓee ɗo yahay, ɓe tappa ɓee ɗo, tawa ɓee to no darii, no wi'a, "Ay, ko honno woni e waɗde to?" A, menen, arɗo men o wi'aali men wallu on, gasi no gerɗon to wo. Yaha kamɓe kadi, ko yaneeɓe ɗa, ko yanoya e maɓɓe kamɓe kadi. Ko wano ni ɓe innata siyasatu farriq tasud. Politique, senndindir haa waawa jogaade. Moƴƴi, an kelɗa, tawa kamɓe ɓe kelɗa. Idan, ɗum ɗo woni e l'islam ko humondirgol humo e almaami ardiiɗo on, tawa ko julɗo moƴƴo kadi, naɓiroowo yimɓe ɓen kadi ka haaniri ɗon kadi dey. O wi'i, "Fa shabbaha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama," Nelaaɗo on nanndini, "luzumal jama'ati," humondirgol e jamaa on, "bi hadha al amri," e o fiyaake ɗo. Yani ɗi dammi ɗo, "fa inna al jama'ata," sabu dental ngal, "hiya ar-ribatu," ko ɗum ɗo woni ɓoggol ngol, "al-waqi," dandoowol, "min al-mahaliki," immorde halakuyeeji. "Kar-ribati," wano ɓoggol, "alladhi," ngol, "yakunu," ngol no wona, "fi riqabi," ka daaɗe, "al-aghnami," dammi ɗin, "yahfazuha," no reena dammi ɗin, "min adh-dhi'bi," immorde e ndondu ndun, "wa min ad-daya'i," immorde e yeebagol ngol. Qawluhu, konngol makko kanko wallifiiɗo on, ka o wi, "Wa kana dallan mudillan." Oo ɗoo accituɗo jamaa on yahi wonoyi kañum tun feere. Tawi ko feere mum nden tun o woni e yaarude e mum. Oo ɗoo o woni dallan, ko o majjuɗo, fi nafsihi, e hoore makko, ani tariqi, e laawol, o majjii kanko e hoore makko laawol ngol. Mudillan li ghayrihi, o woni majjinoowo goɗɗo goo mo wonaa mo yiiɗo mo kadi, e sikki haray ko e laawol o woni, inni, "A, mi accu mi jokke." O majjinorii on ɗon kadi. E selɗo woo kadi heɓay jokkuɗo ɗum. Kala selɗo, laawol ngol o jokki woo, ngol o jokki, wooday iwtirɓe ɓaawo makko. Ko non alhaali on wayi. O wi'i, "Dallan fi nafsihi," o woni majjuɗo kanko e hoore makko, "wa mudillan liman iqtada bihi," o woni majjuɗo kadi kala ñentinɗo mo, "wattaba'ahu," jokki mo. Qala ta'ala, Allah toowuɗo on o daali, "Wa man yushaqiqi rasula," kala lunndiiɗo Nelaaɗo on, "min ba'di ma tabayyana lahu al-huda," ɓaawo peewal ngal ɓanganii mo, "wa yattabi," himo jokka, "ghayra sabilil mu'minina," laawol goo hara naa laawol julɓe ɓen, gomɗinɓe ɓen. Allah wi, "Nuwallihi ma tawalla," men jokkina mo ko o jokki kon, men newnana mo no o tamora, o ŋato e ko o jokki ɗon kon, ɓay ko ɗum o suɓi. Kono résultat on, "wa nuslihi," men aɗoya mo, men juɗa mo jahannama, ka yiite jahannama, men naada mo nder ton. "Wa sa'at masira," ngee ɗoo bonii battane. Mo tawata battane mum ko e ngee ɗoo yiite, hara ɗum ɗo moƴƴaali. Mo jokki le laawol hara naa laawol julɓe ɓen, ko nii wonoyta battane makko ɗen. Allah dandu e jokkol laawi goo ɗi wonaa laawi julɓe. "Fal waajibu alal muslimi," ko waɗɗi julɗo on, "an yattabi'a," ko nde o jokkata, "sabilal mu'minina," laawol gomɗinɓe ɓen, "wala yukhalifahum," wota o lundo ɓe dey, "wala yashidda anhum," wota o sel gaa e maɓɓe o jokka goɗɗum goo. Allah waɗu en jokkooɓe laawol julɓe ɓen, laawol Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e sahaabaaɓe mum ɓen, e moƴƴuɓe iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen, haa ñande tawoɗen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mooɓindira en kadi e maɓɓe, e naada en aljanna anin e maɓɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.